bandiraɓe en jetti Allah baɗanɗo en hono ni nde tawno eɗen paami wasata tawa e oɗo ñalawma yani e ngoɗo wuuro hay e ngal ɗo leegal wasataɗo dental potgal ni hawri taw wona e belamma te ɓen hawruɓe eko wona e belamma ina moƴƴa tawa ɓe mbaɗani Allah ko ina taki fawi ɗum enen en mbaɗanani Allah ko ina weltiniri men oɗo ñalawma ɗum noon en jetti Allah cuɓanɗe en oɗo ñalawma cuɓaɗo e nokku cuɓaɗo suɓaɓe noddi suɓaɓe noodi e gueɗe cuɓaɗe ɗe ganduɗa ɗe beele eɗen pewja e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ina mbawa taccide en yolde gurdam en jetti noon jihnaɗo meɗen mo ganduɗa kanko woni Saydou Demba Aset Ba nde tawno ha joni kanko Samba Diom Bakaji jaɓɓano e paɗe marakis dama laaɓa dow lakkaji Alaji Tidiane an o wiyanno wona jibinani foof wonana kal haldi ɗum noon kanko so tawi woni Allah wallimo kanko mawɗo Saydou Demba Aset o jeeyama e worɓe susɓe yaltude baara jagal ero leñol e kawral ero leñol e ɓamtare ero leñol e etade habtade haare heɓtade basal heɓtade e gandanɗa hoorema ko addi ko ha keɓɗen yoga e caggal leƴƴi fasiraɓe meɗen o jambori ɗini tawno on combat ko gorko cuusɗo jambaro wawi ɗum noddude waɗi ɗum wonko namni ina namni cuusal ina namni gandal ina namni pellital ina namni kadi ne wadde ko yo yurmede Allah wona Tidiane an wiyatno koko gollata ko pellita ɗon wonde jaalal mbasa happude hen casal pama so neɗɗo wuuri duuɓi temedere watnam hen duuɓi temedere goɗɗi oto banggue ko maɗi lela wala ladde kono noon won maayo o wala ladde heddo e resde rewɓe muɗum won maayo o wala ladde heddo e nesde ɓesgu muɗum won maayo o wala ladde heddo e frande ɓesguji muɗum lawol ɓamtare ɓe mbimo Tidiane min pamani so tawi neɗɗo wuuri kay amin gandi o neha ɓesguji makko o ɗowa rendo makko faade peewal kono so maayi holno wawi waɗi ɗum o wi a gollat e moƴƴere ko ina ɓuurma judde balɗe sa maayi golle maɗa e keddoɗode Oumar Doro kuma sertomi ɗon so ayi gaari e rendo caggal hormade ceerno meɗen jihnaɗo meɗen mo mbarki notɗen woni jihnaɗo meɗen mo ganduɗa ko kanko woni ceerno Amadou Demba Aset en tottat teddugal mawɗo Amadou Dikal Ba ko mawni men ko sehil men mo ganduɗa o kadi ko gorko joom woni ñalam fof mbo dawno waɗi woni ñalam fof mbo dawno ambo andi mbeɗa andi ina waɗi ñalamaji ɗi ganduɗa ɗi min garanno hay seeno tan mi wiyambo daro oto daro mi wiyambo jippo min kuccodira min daaro ndiga seeɗa o haalta mi haalta o wiya miyam jehen tan ambo andi mbeɗa andi eyi heɓama wiidu ambo andi no wano heɓama aaj baali ambo andi no wano heɓama kanel ambo andi no wano heɓama Madina Fresɓe ambo andi no wano kono heɓama ɗo ganduɗa ɗo so tawi wona tawanoɓe e tawornoɓe hay goto haaldata ka moƴƴudede a jarama ko heddi ko bandiraɓe garɗen ko notade noddandu gendi aho noon amin dentina jajaɓe sosoɓe liiɗi weddenden ɓe camaraɓe gueɗel gotel goto men ummoɗo hoota so namnama onon holno goto moon wayi tawa ala fof ko wiyata min ala so wona min tampi walla noon aha Saydou Demba Aset ko moƴƴo min ñaami min jaari min tampi noon tan gasi ala e saago goto men fof so yo a faam garɗen ko jiggore so en goto yo wonko nawtuɗen goto e meɗen fof so yeehi kadi yo taw won sarité mo wawi addude ko fotino noddude won e yimɓe fadnoɓe ɗum ɗo weedo men nde min jeeyi nde ko ni min tawiri ko ɗum haala toon ko ɗum nanodira toon enen kadi ne ko ɗum ɗo woni hen gueɗal meɗen kono noon oɗon gandi holɗo ɗum ummoto koye Amadou Dikal en ummoto koye mawɗo Saydou Demba Aset en kamɓe hufɓe golle ɓe kamɓene ɓe mbawa fawde e juuɗe yimɓeɓe ko ina nawtana bandiraɓe mumen nde tawno eɗen gandi ujunnaji e temedde pelle nde wiɗo jawti ko ɓenni ko ɗo foof bondanide kono noon foof moƴƴidani enen noon mbaɗen feere ha mbawen tugnade e perguitteɗe ɗe perguinoɗe mbasen rewde ɗon tawno yo Allah yaafo Tidiane an o usiti neɗɗo ardidimama o yaɓɓi e jullare o ferguitima o yani woto ƴewto yanitode ƴewɗo ferguitiɗo saabu ko ɗum liɓingo ɗum noon eɗen tooɓi cohlitoɓe ɗiɗi eɗen cohli ardiɓe fedde nde mbawata gaga cimtol golle mais mbawna men fewjande pewje ɓamtare codorɗe ɗe ganduɗa ɗo e dummuno dabɓo ina mbawi yewtude men e yolde gurdam nde tawa kadi kala ummiɗo ɗo yete ɓayde ka jeeyaɗo hen pelliɗo liggade hen aɗa totte hen gueɗal dottanagal dat ɗo e lebbi 5 addan min résultat ɗo e lebbi 3 addan min résultat sa yeehi ko ɗum ɗo min mbiya liggono miɗen ɗum ɗo min paade maɗa ɗum noon so tawi woni en tugnima ɗon ɓe sikki mi wiyata men moƴƴidin foof kono en bonnitta foof ko heddi ko hen mbeɗa andi men garoy hen ina waɗi ko fadi on ko heewi ko ganduɗa ko won hen ko haala lijjita ɗum won hen ko golle lijjita ɗum won hen ko peeje lijjita ɗum won hen ko ma jiggoye won hen ko deƴƴel tan lijjita ɗum saabu ina waɗi hen ñalawma noon Amadou Dikal wi wona deƴƴe ka ko haala ko haala gendiyankoɓe ɗon mbi wona haala woni haala koko haala tay nder haala ko woni haala ko gonga
kono noon waɗa sa kadi ko deƴƴa ka haala saabu ñande golle dawi haala famdat o dariɗo ɗo o ngel ɗo koyel sew ngel ɗo ngel jiyete ngel ɗo mbayino hoore wojere o wiyete ko Oumar Doro Koumi mais wona Oumar o jinmi haalde o waɗi ɗo ko organe goto biyeteɗo Windere TV saabu woto jejjiten enen e nder koye meɗen enen eɗen ñamtodira e nder koye meɗen manam goto men foof ina wara goɗɗo o yaɓɓa ɗum walla barmen ɗum tawtinani woni holɗum hono Windere TV ko jogiɗen hande sukaɓe liggotoɓe e organe uji pular ɓe ɓuuri no fati fof kamɓe ɓuuri 50 walla 50 hakkude joguiɓe site uji wonɗi ɓe téléji kono kala e pelle meɗen walla dente meɗen cohluɗo ko fati e média ƴeewoye téléji goɗɗi e nder ɗemɗe goɗɗe yoɓoye toon kalisaji mawɗi kewɗi adda wiya tawa dañat toon ko 3 minutes walla 2 minutes walla so heewi 5 minutes tawa ɓeɗo ina mbawi waɗandema 2 heures temps 3 heures temps te koɓe ɓamantuma koɗo ummade ɗo calligguitoɗa ha ɗo juulata kala ko jeeno ko e nder hemɓe mbaɗanma henede saabu ko mbaɗata ko koye dow yidde mabɓe e ƴiƴam mabɓe e jinguere mabɓe ɗum noon amin cembina moɗon e kala nde oɗon mbaɗa ko ina ɗum ne tinno ɗon ɓeɗo sukaɓe ganduɗa liggoton ballonɓe woto wona yeehi ha ɗoɓe gonɗo e kamɓe foof jagguira ko ñagotoɓe kala ɗo hen goto wakki caméra mo ari wiyata ko ñagotoɗo taw ko gollotoɗo onon kon gollodiroɓe neɗɗo wakko caméra jarowo 2 millions taw ɗo caméra o waɗi ɗo tan jarede 50 000 carte mémoire gonɗo hen jara 150 000 kanko matériel mbo wonɗo adda makko 4 millions 2 millions wiye ƴeewa nako cakkoɗen kono yaari société ji mawɗi fof ko ɗo ndewi an a jarama e yiide ɗum e fodde ɓeɗo aɗa wonda e mumen amin ñagomoɗon aɓe keewi wona ɓeɗo tan ɗum noon bandiraɓe gendiyankoɓe ɗem ɗiyankoɓe min tottu jignaɗo men mo ganduɗa kanko woni Amadou Dikal joni qualité noddi qualité ji noddima kalden ko waɗi qualité Amadou Dikal Ba so tawi ummima e makko ari e kanko mawɗo Saydou Demba Set maw bisma bandiraɓe kono maw jibban en kadi e holko woni gurdam fedde nde holko addanno fedde nde ummade holko fedde nde fuɗɗi gollade holkoɓe jinno wadde ɓe mbaɗi holkoɓe jinno wadde ɓe dañani wadde holko ganduɗa ko ɗum ɗo jeeyno ko e programme uji mabɓe caggal ɗum mami garon mon toɓe keddiɗe ɗe bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo teddugal Allah e kisal moɗon Allah jarama on jarama ilele jaaji Sadiga Sande konngol yesoma e golle he yimɓe ganda koɓe noddira ko ko ɗum woni kono noon ko jarnude ndeɗo fedde ko yettude ndeɗo fedde par ce que hoɗum wayra e nder pelle men hitande fof noddude ɓedde ɗe tolniɗa ɓedde ɗe jaretɗa ɓedde ɗe gonɗa ɗum weeɓani kaw Saydou mbeɗa wima hay saka neɗɗo goto hitande fof noddu yimɓe kumpita ɗumen c'est très important nde wonno fedde idinde tan a Sénégal ɗo tawa ko fedde fulɓe wonano fedde hay aynaɓe ko hitande 1950 biyeteɗo Boucar Arɗo Ɓoyɗe fewji fedde wiyetede union des poli nde wonano fedde aynaɓe kono fedde leñol nde wonno en keɓani indépendant fedde hulɓoninode rewten ko 1969 Aliou Ba mutuelle des éleveurs du Sénégal nden kadi ko fedde wotere aynaɓe wonno wotere wonde ala fo ɗo min mboɗɗa Sénégal jiya fedde wonde ko nden fedde uddi dolli en 1969 wadde siko tawi an hitande fof haɗa nodda yimɓe aɗa rentin yimɓe hay soko yimɓe tata ina waɗi fayida ina waɗi fulla haɗa lawol te ko ari ko ɗo ko Sénégal woni ɗo hen ɗo ko ari ko ɗo ko aynaɓe Sénégal goni ɗo région ngaji ɗi département ji ɗi commune aji ɗi fof nani ɗo ɗum noon hunde kone ganduɗa nde ya jaggu hen ko wona ko ɗum yen mbattodir hakkillaji ko moƴƴi heɗen ñantodira koye men mami aro hen tan yeeso kelme daɓɓe nde ɗo ñalade yimɓe ɗiɗi potani ñande looti ɓe potani nel kadi mami aro hen inchallah par ce que ñantude bande ko ɗum ñantude hoorema yonnude bande ko ɗum yonnude hoorema wadde gaynaka siko noddama ɓeɗo yimɓe potani luutede ɓe potani kadi nelde ɓe poti tan ko arde ɓe jee ene waɗi important ene waɗi fayida jiɗmi wiide kaw Saydou ndeɗo fedde kono fedde haɗa andi woɓɓere sa ƴetti womre sa timi sangalde womre ne wawi ɗum wara kono miijo ɗacce tan
nana ñimidi sangalde sa timi ɗum a jogui womde ma sa woɓɓima tan maya kono miijo arteta ɗum woni nde fedde ko nde tamande ñaaki yo neɗɗo reena sakkade lekki kindi woni ɗum kadi yo yimɓe mbattu hen hakkillaji mabɓe ko moƴƴi ɗum noon kaw Saydou ɗo mbawɗa wonde foof ummoɗa bismoɗa hoɓɓe ma heddi ko naatena orateur uji he nani jengga nde wonno ko fayi ko ngaari he heƴata fayande he ko réussirraɓe men ɓe mbatti yeccitade hoɓe ƴewɗoɓe pulde ɓe jah ɗum noon soɓe koota Fatick walla hoɓe koota Bambey ɓe ganda kam koɓe nawti ko ɗum woni mi haalde ganda goto wi kala ko haɗa waɗa yo fawo gonga so ɗum wel so ɗum metti ko ɗum haala yo fawo gonga nde ɗo fedde noon honde fawe e lappol ngol ganduɗa to banggue critére pelle hande ina waɗi ɗo pelle neɗɗo anda de ɗo mbayri waɗ assemblée général kono mi andaɗo secrétaire mon woni mbeɗa yiɗatno e ngol ɗo secrétaire men kay ɓayde mbeɗa waɗi kartala daande mbeɗa yiɗa hitande fof binda ko golli ɗon e ko mbaɗɗon ɗum nawne ministre de l'intérieur ɗum nawne ministre de l'élevage ɗum ɗo ene ɓeyde fedde nde fayida on aka an woni secrétaire o tinno wattu hen hakkille ko ganduɗa ko mi yejjitanno ɗum wiyete français par hitande fedde fof waɗata ɗum parti politique fof no foti ɗum wadde ɓe ganda financement holɗo tolniɗa ɓe ganda activité holɗo tolniɗa ɓe ganda holko woni caɗele ma holɗo poti ɗum ɗon fedde fof e Sénégal laawol ene waɗi hitande fof mbaɗa ɗum kollira ɗum ala pelle baɗowo ɗum ala parti politique baɗowo ɗum wattu hen hakkille ma ɗum ɗon mi salminimon onon wonɓe nder hen ɓe e tawtoraɓe ɗum ɓe fof mi salminimon mi yettimon mi jarnimon mi ñaganimon Allah jaame kisal ɓeɗo worɓe fulɓe yontaɓe e ɓeɗo rewɓe fulɓe yontaɓe ummade nokku e nokku omo notoy to ko fedde darniɓe gaynaka international gandanɗa hoorema ko pulago fof rendi ɗum wona Saydou tan jeeyi ɗum donc ɗum ɗon gara ummo gila to woɗɗi ƴeewe tan ko foti gasoil ɓe mbaɗi walla hono foti pasuji ɓe mbaɗi ha ɓe jotti ɗo ɗum noon mbeɗa wiya moɗon bisimilla on gaari ɗo poɗɗon arde on gaari ɗo jeeɗon on gaari kadi machallah ɗo beltante ɗon ɗum noon onon fof wona debbo mum wona gorko mum wona suka mum wona mawɗo mum onon fof mbeɗa wiya moɗon bisimilla moɗon so ɗum ɗon yawti siko tawi en jiiɗa woɗɗoyde haala ha woɗɗoya no feewi ma en garoy hen saabi oɗo mbaynayal guila a sedde hombo andi mbiɗa sikki maw ar hen e so ɗum ɗon yawti oɗo mo gandanɗa hoorema ko miñam sehlam ɓiyam kadi on Amadou Dikal Ba maw ar hen saabi hoɓe gandi fedde nde ko yaata hoɓe gandi konde woni hoɓe gandi ɗo nde fuɗɗi hoɓe gandi kadi ɗo nde wortoyi ɗo inchallah saabi ko min tan e mabɓe kamɓe tan e min woni hande caisse meɗen ko 1 million 462 000 francs ɗum woni hande gandanɗa hoorema e caisse meɗen won fiiɓe noon joni nani hen cuwa taw kontede kono wonɓe fuɗɗiɓe fiide ko nande Moussa Gamaji en ko nande woɗɓe nan toon donc kadi ni eɗen jettira ɗum ɗon Allah no feewi so ɗum ɗon yawti fedde nde ngol ɗo bolol wonno anniya meɗen ko siko tawi en denti kaalen hono jaraten e nder yimɓe he mbaɗen ɗumen sensibilisé ha naaten e mumen ƴeewoyen holkoɓe manka ƴeewoyen holko kadi mbawɗen ɓe wallidde ƴeewoyen hoɗon ndewaten kadi ha ballen ɓe ƴeewoyen kadi gandanɗa hoorema kamɓene dek sen kalaniɓe maɓe jaab ko kalaten ko ɗum ɗon mbeɗa yinno gandanɗa hoorema mbaɗen ɗum ɗo kadi ɗum ɗonne kadi e nder gueɗe men ɗe kalaten hande après binden ɗum lelnen ɗum te ɗum ɗon sina waɗe ko cadre uji nanɗo mi serata e mumen ɗum woni mbaynayal Amadou Dikal Ba Abou Yero Penda Thiam eko nandi hen cadre uji meɗen surtout ma noon e oɗo dariɗo ina jogui radio o Oumar Dore Kumen o min jaadi wa yasuji wona goto wona ɗiɗi ki fumo jemma ama gandak moom ki fumo jemma rek ma gandak moom te aussi lumo am dana ko filmé dana ko def comme numo rafetemo teg ko aussi tagat ko te nit ku yiwla comme noon Abou wakon sank nit ku yiwla ku baax la ku tabe la aussi
te aussi def woyof wallahi matériel yi 4 millions ak tuuti la matériel yi jar mais daf koy jël dugg ak moom ci àll bi dégg nga bëgg lu ma neex rek donc maa ngi koy sant di ko gërëm bi nga xam ne bés bu ma ko waxee ñëwa rek ñëw na aussi niil soo fekku ko mais maa ngi koy gërëm di ko sant parce que suma xarit la te am na fu ñu jaar bu baax ɗum noon bandiraɓe kay ɗum tan jinnomi hen haalde seeɗa jinmi ko yen haade men ummade ɗo kam yen kaɓɓu gandanɗa hoorema nde jahaten e hono jaraten hono mbaɗirten inchallah min mbeɗa waɗi disponible min inchallah auto jaam e carburant am fof mbiɗa waɗi suma auto yi ak suma carburant yëpp man maa koy defal sama bopp laajuma kenn dërëm bés bu ngeen tenkee fii diw ak diw jo war a dem inchallah danaa leen defal loolu après ñu dem fu ngeen bëgg ñu dem danañ fa dem inchallah donc ma arrêté fii rek wax bi bu ñu demee ba ñuy tànk bi may tënk wax bi ana leneen li nga xam ne danaa ko wax inchallah jar ngeen jëf ba mbokk yi fedde wurnat ɗum ko batu fedde wurat ɗum ko kaaldigal fedde wurnat ɗum ko critique autocritique mi anda autocritique e autocritique hono wiyete e pulaar ɗum premiére fedde ko ɗum wurnat ɗum deuxiémement wurnat fedde ko ngalu sike tawi fedde ala ngalu nden fedde wawata wurde wawata wonde wawata darade e objectif mum wadde fedde daraniɓe aynaɓe international il faut jaɓen wadde juuɗe poosede jaltinen si tawi fedde nde honde jogui récipirgé jomen fedde nde birangu darnaga ono foti ummade ɗaɓɓoye ngalu ngam wallidde waɗoɓe jawdi mumen e nder fedde he ɗum ene weeɓi pelle nani ɗo ongeji nani ɗo e jomen ngaluji nani ɗo ene jiiloɗo balle yimɓe ongeji nani ɗo wadde ɗum kadi ko ɗum darde birango yiilanoyade fedde nde ngal lo secrétaire jiɗmi kettoɗami ko moƴƴi wiya ko holko hatte gurdam fedde e yimɓe fedde nde holno mbawata guura fedde he mbawa yaade wadde goho yen mbat ɗiɗi yen joga ngalu tati yen nanadir nayyi yen jonodir jeegom yen gona yimɓe ɗaɓɓoyoɓe ngalu ngam addande fedde nde ngalu fedde nde wawa yaade wawde wadde hunde fedde so ala ngalu wawa wat isi ripas fedde so gawa ngalu wawa wadde fawru kosam fedde so ala ngalu ala ko wawi wadde sona heɗen jooɗo ɗo tan heɗen kaala samba sala wiyeteno yahata wadde il faut jaɓen jogade ngalu jiiloyɗen noon walla deeɓi ɗum kadi nani hen en kaali nanadiral ngal en kaali pamodiral ngal en kaali yonodirde nde ko saɗi ko gaynaka noon séréer o pullo puti hen darde yimɓe fedde ɓe fedde ngo bire ngo hoore mum jogoto ko lelde golle ɗe ganduɗa ɗo ke 45 département joguinɗen temedde 5 commune e 50 commune ɗum joguiɗen wadde yomu en poti jogade peeje lelna ɗe ganduɗa ɗe ene mbawi yettade kala ɗo gaynako wawi wonde oɗon gandi ko woni probléme men jaafo ɗo on natni kam ɗo rokore hulɓanini oɗon gandi ko woni probléme men a yiyat laamu on yuppo ngalu a yiyat laamu on yuppo ngal sika yeehi hande Fatick walla jaaɗa hande hono wiyete Lumbol Daka walla jaaɗa won gure a tawata toon ngaalu e ɓeɗɗo gaynako tawa ko on woni gaynako tigui joguiɗo tew o jogui o kosam o jogui o taske o a wawa taw ko laamu ngu liggi sa yettima gaynako e tawata ɗum toon calcula holto kalis o sagui ya un probléme ɗo caɗele ene ɗo goodi ɗo koko foti hiñede koko foti ƴeewede ha ande ɗo kalis o saggat kadi jomen pelle ɗe inɗe mabɓe ne boona hen te kadi Allah ne andi sa ƴewtodima ko ƴetti ko Boucar Ɓoyde mi meeɗa yi laamu ƴetti hunde totti joom fedde yattotto e aynaɓe mi yiya jeeɗo fof yo haalnam tawi wona gayrowane ɗi Harouna arɗo Gala Dialal addoyno Brésil ɗin de min mi yiide mi wiyani wodani kono kala jeeɗo yo wiyam naggam ko ƴetti ko noon Boucar Ɓoyde Aliou Ba Mituwel Samba Yero Toskel ha yetti hande en joguima ujunere fedde
mi meeɗa yi laamu ittu hunde totti fedde joom fedde wiya tottanam aynaɓe jeeɗo fo yo haalnam oui ɗo ko probléme hoɗo kaaliss o saggat ɗo koko foti joomen pelle ɗe daro kiña ɗum ha laaɓa sa yi fedde gaynaka sa yiɗi fedde gaynaka fuɗɗi mi haalani moon sa ƴeewi ko Macky Sall waɗe gaynaka ɗum ko hanti wonata conférence yewtere woppat président ɗi mi woppat Senghor mi woppat Abdou Diouf mi jubba Macky Sall tan seeɗa sa ƴeewi ko yuppi ko gaynaka e million ŋaji ɗum meeɗa wadde te kadi kala baddowo gaynaka ndema ka joom ɗum jiɗmi ko aynaɓe paama ɗum hannde lesdi Sénégal guila colonial 1947 46 laamu Sénégal wi tuumni ɓamtare mukko ndema wona gaynaka wona awa bandiraɓe ɗum taki naggue ha joni ala gueɗala lisde Sénégal ala ha ɗo en naggue fuɗɗi wiide hollude naggue na gaynaka koko meccal naftat ngal ko ɗum meccal ko Ablaye Wade 2004 e loi biyeteɗo loi agro orientation sur le pastoral kono de waɗi ɗum ha paari o jaggu gaynaka o waɗe woynu o omde ha tiiɗi waɗi kandare soki bato min fuseɓe kees 2004 ɗum haɗi loi o gomɗinede waɗe pour migui on noon on laamu oɗo ƴettitoy ɗum taki mi holdi on laamu oɗo kesa woppi code pastoral mbaɗanoɗo rowande hibbati ko loi agro orientation agro sur le pastoral c'est tellement dangereux wadde gattene gurdam fedde ko sukaɓe gurdam fedde ko rewɓe gurdam fedde ko gandal il faut gandal ngal mbatton ngal heen te aynaɓe keyni ni ko jawdi keynani gandal c'est grave enen aynaɓe enen gandal kam goppuɗen tagga caggal mbiɗen on honko jawdi tan cohluɗen mais ɗum ɗon en jahata ala fo ɗo mbawɗen yahata sa yeehi hande e nouvelle technologie hande ko kewi ko addoni hen ɓe keynini ko gandal cukkin hen jawdi mais ko joguiɗen ko jawdi ko serraɓe jogui ko jawdi ko fulɓe jogui ko jawdi sen keynino gandal jawdi ndi heedi kecci men hay goto yettataka min te hay goto suusa men kadi hay goto yettataka min kono ala Saydou Demba Sel ko joom nayyi Hammadi Boubou ko joom nayyi on tan jogui haala no yiiɗi fo wa on tan haalata wona gonga on tan haalata Abou Diop ene tooña Mamoudou Samba Lewi o wi ɓe ñalde mbaara tan saha fof so haali tan so Mamoudou haali Mamoudou de ko haali ko nande gonga Abou Diop yo noon ƴewtan isat ɗum ko Mamoudou jogui gayɗi kay jogui jawɗi bandiraɓe janguinen bandiraɓe kodden bandiraɓe jiila ɗe leyɗele mon ɗe fedde nde soni jogori nafta nde hirdi nat dañon kayitaji dañon koɗorɗe ñiɓɗe son eggi dañon ɗo gartu ɗum kono an egga garta tawa guesa ina wone wuuro ma duuɓi temettati wonto ko ɗo ko taaniɓam jaatiraɓam gonno ɗo wonto bippe duure pellaji ñawoje ɗo ɗum mais sa totti ɗumen kayi ɓe gandi kan jeeɗo tan kaɓɓat bagage maɓɓe jaaha ala ɗo koɗɗa egga sa hotti ala ɗo hottuɗa hunde fof ɗo wawi tawde wuuro ma hen bandiraɓe pelle ɗe ko ɗum ɗon poti darade mi yiiɗa jurnade no feewi kono mbeɗa ñaagui moon an ceerno Amadou sa jeehi mbiya Hammadou Sammouji Buuɗi Diayga congé oɗo ñalawma fotanimo lutede maari gala jaalala sa yeehi mbiya Haruna gala jaalala bomin mbiyat no daɓɓir ñettantede keddam sa gada gaynaka men ma toɓɓowo cukkiri piɗowo ñiɓɓen nde ɗo ñalade fotanide lutede pourquoi fedde nodde pelle hay goto notata pourquoi ministre yerel nodde tan goto fof jobbino makko no rono toon mais bandiraɓe ƴewtuɗen ɗum ɗo yette
siki tawi Harouna Gala Dialal fellitiyat sikari hok foti sukka tawno Mouhammad Sam mo sik felti ɓeɗo tan joguimi droit haaldude mi haaldañe pel par ce que communique oɓe nanima hay fedde wotere ɗaccaka kono hay fedde wotere arani hay mawɗo fedde wotere arani ministére nodda tan goto fof teƴƴene makko rondo toon jooɗo te kadi ala ko haalata ko nafata gaynaka harmeji mabɓe jeeɗi goto fof ne hollere hoore mum mais ça c'est grave wadde siko tawi say Demba Assel noti foof yo nooto ɗum kala gaynako yo nooto ɗum ɓe jooɗno ɗum ɓe cemmin ɗum ɓe dolno ɗum ɗon gandi Harouna Gala Dialal on mo innumi ɗo micro DJ wonko waɗe gaynaka wonko liggue gaynaka wonko tottire gaynaka en cuwa taw jeeɗo ba ɗum tawi neɗɗo haalata ko haal Allah jawdi makko sukagu makko doole makko fof waɗi koko gaynaka kono so tawi ko ministre notoɗen en notodirata ma ministre tongu men ha teeɗo waɗa men ko weeli ɗum ala ko mbawɗen hen bandiraɓe yo en notodir yo en janggin fedde nde sen cohli ende wuuro goo en nanodira kadi président woto jooɗo tan kay wiye président kalɗo fof tan etta ɗum on kaw ala il faut concertation il faut kalten so neɗɗo haali goppe ɗum ha ganden ko haali ko ko ɗum woni enen jewtana toɓɓere minen emin jogui fedde neɗɗo wiyata toon pattat adda toɓɓere taw toɓɓere nde ko haɓnide kono wirden jewten nde ɗo toɓɓere il faut fedde nde waɗa potal il faut fedde nde heɗodira il faut fedde nder famadir holɗo peeɗen kono tawi jaam ñalli jaam hiiri tan jaam weeti haydara gasata ngaalu ala dental ala nanodirta ala fedde yaka bandiraɓe haja assalamu aleykum